Kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Sare. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hira moon hande ko ñalawma alet goo lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom habruji men international ko jangu kamɓe Israel e kamɓe États-Unis ɓe mbaɗi toon to Iran ne continue ha ɗo e oɗo saaha ɗo kalten ɗo ummade toon to CNN e ummade toon to Al Jazeera hono kamɓe Israel naɓe e kamɓe Iran naɓe ɓen continue bombodirde oɗo saaha joni États-Unis ne wayno yimɓe mabɓe en tato mbarama ko bombardement ji kamɓe Iran ɓe mbaɗi toon to leyɗele arabeɓe tugnade hande président Donald Trump gardi leydi États-Unis o wi wonde ko yimɓe ɓe hesɓe suɓaɓe yo gardu ɗum ɓen jaaɓi joni ni jiiɗi haaldede CNN wi wonde o haalani holɓen yimɓe ɗum ɗo fof noon tugnade hande ministére mabɓe kamɓe Iran des affaires étrangères o wi wonde ko Donald Trump kañum Israel bombi tabal gonnogal ɗon gudditonogal pour kamɓe Iran ɓe kalda États-Unis walla ɓe kalda e aduna fof ko fati nucléaire tugnade hande Al Jazeera ko haali on wayno ko yimɓe waraɓe to Iran ɓe fof e bombardement ji kamɓe Israel mbaɗɗi ɓuuri hewde ko yimɓe jeeyaɓe yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe Iran naɓe tibino pour yo gon neloteɓe toon to Genève ne kalde ko fate hakkunde mabɓe kamɓe e États-Unis ne wayno oɗo saaha joni kanko ministére des affaires étrangères o wi wonde ko ɗum ɗo ene wayno kala chance kaldigal gonnogal ɗo ne wayno ko États-Unis dartini ɗum tugnade hande CNN wi wonde ko Iran naɓe ardiɓe joni ɓe eɓe jiiɗi haaldede ɗum kadi ko hunde nde hay goto wawa famde tugnade hande Al Jazeera kanko ministére des affaires étrangères mo Iran Abbas Araghchi tugnade hande koɓe paami wonde kamɓe États-Unis ene wayno ɓe bombarde kala yimɓe ɓe ganduɗa suɓanoɓe Iran hooli pour kalde ko fate jaam no dañira walla no nanodiral waɗira hakkude kamɓe États-Unis Iran ɓe mbi wonde ko sibabunde maygol makko kanko Ayatollah Ali Khomeini ene wayno kamɓe Iran ɓe goni oɗo saaha joni ko balɗe 40 e sunare kono noon e wiide makko hawnaki ɗo e balɗe ɗiɗi balɗe tati maɓe ƴeftu kadi hol gartotoɗo toon to Iran commandement maɓɓe kamɓe États-Unis mbiyata centre comme ɓe mbi wonde ko yimɓe tato taw ko soldateɓe maayi toon to Moyen-Orient ɓe noon kadi ko américain ji ɓe kala noon holto ɓe maayi oɗo saaha joni kono noon siftinde on tan tugnade hande Al Jazeera galleji jaydiyankoji kamɓe Iran caggal nde ɓe bomba hanki nde tan ene wayno ko ala leyɗele arabeɓe ɗe ɓe berla e bombuji maɓɓe donc leydi Kuwait e leydi Qatar ko ɗeɗo leyɗele ɗiɗi ne woni ɓe kamɓe Iran ɓe ɓuuri werlade missilaji maɓɓe donc ɗeɗo leyɗele ɗiɗi kadi leyɗele ganduɗe base uji militaire uji américain ji toon ɓuuri jogade doole ko wawi wonde fuma en gara réaction ngaji ɗeɗo leyɗele kadi ko kaali kono noon andaka taw ɓeɗo soldateɓe tato maaɓe ɓe en andaka taw holtoɓe maayi wiide kadi centcom joguiɓe konngol toon to commandement siruji toon to Moyen-Orient ɓe mbi wonde ko ene woni yimɓe hewɓe gañima hen tugnade hande habruji gumriɗi joni joni to Israel ono kanko Benjamin Netanyahu wi wonde ko soldateɓe makko eɓene continue oɗo saaha joni bombardude Iran ɗum noon ɗo e balɗe garoji ɗe ko continueɓe ɗum ɗo kadi ko konngol ngogol kanko Donald Trump o ƴefti kadi wiide wonde koɓe continueɓe kamɓene neddu toon bombardement ji maɓɓe tugnade hande Donald Trump ko haali ɓe mbi wonde ko kala batoji maɓɓe kamɓe Iran gonnoɗi e maaje ɗum noon ko batoji kaɓeteɗi ɓe jiwi ɗeɗon laabi oɗo saaha joni ɓe kutorima avion ngaji B2 baɗoji bomboji tedduɗi bombude nokkuji maɓɓe nucléaire kamɓe Iran ko fate réaction toon to communauté européenne ono kanko gardiɗo communauté européenne président commission muɗum ono Ursula von der Leyen sanction ngaji mbaɗama no kewɗi contre Iran ko kañum hoore mum beele no wasa jogade kala ko fate gueɗe nucléaire kaldigal foti wonde ko diplomatique kanko von der Leyen o wi wonde ko ne wayno ko ndeɗo haare omo ñaagui parti ɗi fof kamɓe Israel kamɓe États-Unis e kamɓe Iran yoɓe dartin ko mbaɗata ko en par ce que ɗum ɗo jogorani wallude kanko kadi gonɗo représentative communauté européenne e nder konngol ngol ƴefti wi wonde ko union européenne kañum hoore mum ene continue liggodirde e leyɗele partenaire uji maɓɓe arabe pour ƴeewde kala ko fati diplomatie holno kaldigal wawi dañirede wonde kanko secrétaire général nations unies Antonio Guterres e nder konngol ɗe ƴefti wi wonde ko jangol hanki militaire uji toon to Moyen-Orient way ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa en hulɓininde ko jogorde ɓeydude fitun e aduna he ɗum noon hadde aduna o jogade ko wiyete jaam e kisal kanko Antonio Guterres o mo noddi ko yaaci fitinaji gonɗi toon ɗi yondata kanko Vladimir Putin e nder konngol ɗo haali o wi wonde koye mayno ko Washington e Tel Aviv laawol gongol kadi naati kadi e peeje ɗe ganduɗa en ne wawi addude caɗele mawɗe wonande région gonɗo toon e ɗum ɗo kadi ne wawi addu ko wiyete en effet nucléaire toon to oɗon région tugnade kanko ministére des affaires étrangères mo Russie ko ɓe kaali kamɓe Chine aussi ɓe kaali ɓe mbi wonde ɗum ɗo eɓe ndiwti ɗum no fewi kadi mbi surtout yenno bargol kanko gardinoɗo Iran hono kanko Ayatollah Ali Khomeini ko alay sago kala ko opération ngaji militaire batteɗo oɗo saaha joni yo darta ene wayno ko ɓe mbi oɗo saaha joni ɓe mbi jiiɗi wonde ko kaldigal waɗa hakkude kamɓe Iran e kamɓe États-Unis kamɓe Angleterre ɓe mbi wonde ko ene wayno militaire uji maɓɓe walla doole maɓɓe jantani e ko fate ndeɗo haare kono noon caggal ko yiya hande ne wayno ko kamɓe Angleterre ɓe kutirima doole maɓɓe e défense maɓɓe pour dartinde missilaji ponnoɗo yande toon to Moyen-Orient réaction kadi toon to France ene wayno ko Macron o wi wonde ko France kañum
wonno koye parde pour wallude kala yimɓe wonɓe toon walla kadi wallude yimɓe muɗum wonnoɓe toon kamɓe France ɓe mbi wonde ko oɗo sa joni nde ɗo haare ko hunde nde fotani wonde e fonde dartade kamɓe France kadi ɓe mbi wonde laamiɓe Iran ɓen poti andude wonde ko alay sago gara kalde kala ko fati e programme nucléaire alay sago dartin ɗum toon to Canada ene wayno ko kamɓe Canada ɓe supporti Donald Trump peeje ɗe waɗi ɗe pour bombardude Iran ɓe mbi wonde Iran ko leydi ganduɗa ɓeydude fitina toon to Moyen-Orient to Oman kadi ko leyɗele arabe ɓen kañum ministre muɗum des affaires étrangères Badr al-Boussaï kañum ho ɗumnen jeeno e yimɓe ɓe ganduɗa ene waɗannoɓe masla pour kaldigal hakkude kam États-Unis e Iran ne wayno ɓe condamni oɗo acte ɓe mbi ɗum ɗo ko hunde nde fotani wonde e wiide mabɓe kadi ndeɗo haare hakkude Iran e kamɓe Israël e États-Unis jogorani nafde hay goto toon to Kuwait kadi ene wayno ko kamɓe Iran ko toon ɓe ɓuri werlade misilaji mabɓe ni ɓe mbi wonde ko kamɓe koye mabɓe ɗum ɗo ko hunde fonde dartade ko yaaci e kamɓe Kuwait naaɓe noon ɓe mbi wonde koɓe jogui kamɓe defandude koye mabɓe jabade sibabude ɗiɗo misilaji janɗi toon e leydi mabɓe oɗo sa joni ɓe pelli ko Iran kañum hoore mum bombardude leydi mabɓe mbi wonde ɗum ɗo ko wasde ɗoftade dimagu leydi mabɓe hoɗɓe toon to Kuwait e kadi wasde jaam e dejire wonno toon e région pelata ko Iran to Qatar kañum hoore mum ne wayno base uji militaire uji mawɗi nan toon kañum hoore mum dañi misilaji kewɗi ummade toon to Iran e wiide mumen ko mbi wonde ko eɓe jiiɗi wonde kaldigal fuɗɗito wonde hakkude kamɓe Iran e kamɓe kadi États-Unis e ko wawi wonde foof to Corée nord en wayno kañum hoore mum wi wonde ko campagne militaire waɗade contre Iran o taw ko ɗiɗo état ji ɗiɗi américain ji e Israël ko wasde rimɗinde leydi Iran kanko joguiɗo konngol Corée nord haade to Turquie Recep Tayyip Erdogan d'abord o holli sunare makko no fewi caggal nde gardinoɗo leydi Iran ono Ali Khamenei nde warande kanko waɗa makko wi wonde o haalde prince Saudi Mohammed Arabie Saoudite ñande dimanche hande o wi ɗumen kañumen koyemen yo gartir haqqillaji koyemen caggal nde kamɓe Arabie Saoudite aussi ɓe keeɓi misilaji gummiɗi toon to Iran toon to Cuba ene wayno kamɓe koɓe condamni oɗo attaque ɓe mbi ɗum toñangue mawgue do réaction ngaji ɗo e leydi he ne wayno ko sarɗiyankoɓe ɓene ɓeydo jogade dole oɗo sa joni surtout démocrate jogade dole wonde condamde Donald Trump ko fate henne gueɗe oɗo attaque ay wiide mabɓe kadi ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa gartiɗo leydi États-Unis kanko Donald Trump e jogorɗo arda leydi États-Unis foof ene foti respectude ko constitution ko yamiri wawa waynade congrès haade mum wadde gueɗe mbaɗi ni hen sugnade komi toon Washington e ñalawma ono département d'état mo États-Unis ɗum ministère des affaires étrangères ɓe mbi wonde ko kala américain ji wonɓe toon to Qatar yo jaltu leydi Qatar ɓe mbajimi wonde ko hay goto américain fotani yaade oɗo saha joni to Qatar walla région ngaji ko wayno Kuwait en walla gueɗe mbaɗi noon sugnade koɓe kaali mbi wonde ɗum ɗo foof ko sababu nde hulde ko kamɓe yimɓe walloɓe Iran walla yimɓe supportuɓe Iran maɓe mbatta gueɗe ɗe ganduɗa contre américain ji cakkitoɗen habaruji men ko ɗo e États-Unis tumnade ko FBI haali ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni eɓen continue wattude haqqillaji mabɓe no fewi ko fate e nder leydi ni e États-Unis e caggal leydi ɓe wiide mabɓe kadi kamɓe États-Unis ɓe jani walla ɓe janama toon to caggal leydi ene heewi wonde ko ɗo en e nder leydi ɓe jiiya yimɓe ɓe ganduɗa taw ko supporteur uji walla yimɓe ɓe ganduɗa ɓe beltaki ɗum ɗon ene mbiya ne mbaɗa won gueɗe won oɗo saha joni eɓe mbatti haqqillaji mabɓe ko fate médiaji ɗi ko fate kadi e weeyoji ɗi ko yahata hen e wiide mabɓe ala menace moɓe jiiti oɗo saha kono eɓe ndenti oɗo saha joni pour wawde rende américain ji d'une façon générale bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma en gartu janggo kadi ko fate habaruji meɗen États-Unis on jarama.